alhamdulillahi rabbil alamin. Kala ko oɗo galle dañi koye almuda gallo heɓi ɗum. Nde ñamande wonde jinnaɗo mabɓe gila to malaɗo ummo hani ñamluno ha yetti e alhaji Diadia mo ganduɗen o nde ñamlirno e jinnaɗo o ñamande nde ñamlirno ndeɗo ñamande woni nde madda hen en hande jooɗi ena joɓamo. Seydi Alhaji Mouhammad Saïdou winomo ar jehen rawda cheikhana Ahmad Tidiani radiallahu taala anhu mi jagginma wirdu e yeeso nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam taw ko Cheikh Tidiani woni seede mi defanoma. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون onuli annabaɓe nulaɓe tellini defte fo waliyaɓe caggal ɓe nulaɓe na jokkore. bismillahi rrahmani rrahim. assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. caggal yettude Allah e julde e nulaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam e sembinorade Allah e barkinorade nulaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam e oɗo jamma barkinɗo e wiide on salatu mo mbiɗen yo won e nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam yo won e dendagal annabaɓe e nulaɓe alayhim salatu wassalam ha yetto ceerno meɗen cheikhana Ahmad Tidiani radiallahu taala anhu caggal sahabatu rasuli ridwanullahi taala alayhim e ceerno men e seeremɓe maɓɓe e seeremɓe maɓɓe e seeremɓe maɓɓe ila yawmiddin e jinnaɓe men wurɓe hen e mayɓe hen. Wurɓe ɓe yo Allah ɓoynuɓe ɗo ɓe ɓooya gollirde e gollande leñol nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam. mayɓe ɓe Allah yurmoɓe yaafoɓe. bal gila baba adam ha gutufal kala mo iman billahi woni e ɓernde muɗum fodde darra yo salatu o yettomo. so ɗum ɓenni e présente mo jogorɗen wadde seeremɓe adiɓe haalde ɓe balli en no feewi to banggue jettugol Allah ɓe jettani en Allah ɓe jettani en nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam wadde enen en jokkat tan hankkadi en puɗɗorta ko toon saabu ɓe puɗɗanima en toon hay sinno noon kadi ha hande koye jettugal Allah gonɗen. eɗen jettana Allah noon caggal yettude nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam. eɗen jettana Allah zamilu meɗen sadiqu meɗen habibu meɗen khalilu meɗen cheikh Mouhammad Baba mo ganduɗa kanko woni sababu ndeɗo jonde. eɗen beltanimo eɗen beltorimo eɗen duwanimo ma en gartu e makko seeɗa. wa amma no ceerno Mouhamadoul Bachir wiɗo joni ni haalde nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ɗum mbiyammi hen kono gandu o winoni nde o jooɗi kanko gandu o ko juuti omo jooɗi e batu makko yimɓeɓe ne keɗimo ko foti haalde omo ronki haalde fodde minute walla mintaji tati walla mintaji ko ɓuri ɗum omo jooɗi omo huccire batu makko omo ronki haalde haɓe cikki ko mumɗuɗo o yiɓo mumɗani ko wa gayru taqiyin yamuru nnasa bittuqa. da iman kala nde kalɗen en kalangol ɗo bindol tabibun yudawi nnasa wa huwa maridun. kanko nde o haalata ɗum nde o haali ɗum ko e sifa majaz e yankinade enen noon kalɗen ɗum ko e haqiqa ko neɗɗo mo wona kulɗo Allah mo yirlaki pamɗuɗo duuɓi mo ala gandal jooɗiɗo ene huccite anduɓe yoɗɓe gandal fashinteɓe wi ene haalda e maɓɓe ala ko haalata kono noon kamɓe jamiri yo haal wadde o haalat hay sinno ko e jamirgol maɓɓe he. kanko cheikh Mouhammad Baba mbaɗen adilla seeɗa e haalde e hunde e ɓuure makko saabu eɗen beltanimo ko woni sababu ha dañƴinoɗo jamma ko. mbeɗa andi noon wasata taw won andirɓe noon kono wonɓe gandira noon beele eɗen gandi holne o jibinano kanko cheikh Mouhammad Baba Thiam oɗo gonɗo sababu ndeɗo jonde o jibinano ko alkamisa ɓennuɗo ɗo o jamma makko o ene hawri e jamma nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam. kadi Allah moƴƴanimo mi haalana en ɗo ko heewɓe ganda e makko o jibina kadi ko mo nelaɗo Allah sallah sallam jibinano o beele eɗen gandirno noon 5 heures jamma o jibina ene jeeya ko Allah moƴƴanimo kanko cheikh Mouhammad Baba o mo kucciɗen ɗo gonɗo sababu nde ɗo jonde ɓiɓɓe ceerno Ousmane Thiam renɓe alqur'an ɓe fof soɓe ndendi kanko adi rende hen alqur'an Allah moƴƴanimo ɗum. bal kanko ko ceerno meɗen seydi Mouhammad alhaji Mouhammad ibn Saïd radiyallahu ta'ala anhu
ñaagi jinnaɗo makko ceerno meɗen ceerno Ousmane Thiam mbeɗe yiɗi ginnirana kam ceernam Cheikh Mouhammad Baba radiyallahu taala an nde o ñaaguimo ɗum ceerno men ceerno Ousmane Thiam o jooɗima ko juuri Allah ardiqinaɗimo ɓiɗɗo gorko ha Allah newnoyi Allah ardiqinimo ɓiɗɗo gorko woni ceerno men ceerno hamme o mo jiiɗen ɗo o innirimo Cheikh Mouhammad Baba Allah rufi e makko barkeji Cheikh Mouhammad Baba sabu o wawi deftere nde law Allah hoddiri o yehi Cilon 97 taw o reeni deftere nde o woni toon o jangi toon e duɗal meɗen duɗal ceerno meɗen ceerno Mouhammad Baba o jangi law ha o tafsiri toon deftere nde o gayni ko jangganno jinnaɗo nayimo Dakar o jangi toon tubakiri ɗum ne kadi o jangi hen ha o dañi hen diplôme aji o ari toon o tawi yimɓeɓe kadi jangga tubakiri kono o jangi ko seeɗa o dañi koɓe dañata ko foof Allah rokkimo haqqille jaajɗo on haqqille jaajɗo woni mo hutori ha jooɗiɗen ɗo hannde eɗen manta nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam wa amma nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam en mbawa mantudemo so Allah manti neɗɗo goɗɗo wawa mantude ɗum Allah mantimo mawninimo teddinimo ɓurnimo hormimo yiɗimo teddinimo ɓurnimo e dendagal ko Allah ɓurno yidde kala ko Allah ɓuri yidde ko nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam Allah ɓuri yidde ɗum waɗi kanko ne nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam nde Allah mawninimo e dendagal ko Allah tagno kanko ne o ɓuri lesɗikinade e kala ko Allah tagno ɗum waɗi o dañi martaba mo dañi o hay goto wawa dañde ko nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam dañi ko ngal damal uddama hankadi ni mbawata kay sa yiɗi dañde ko barkinorɗa e ko nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam dañi fa mablaghu al-ilmi fihi annahu haala gasi ɗon yo Allah tas ene barkeji nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam wa amma maqamo haaloɓe nan ɗo ha keewi ɓe ngannduɗaa ko lisanul hadarati en eɓe keewi ɗo mataw en barkinorto tan kono wawɓe haalde nan ɗo ha keewi taw kadi soɓe kaali ene nane ene faami alhamdulillahi rabbil alamin almuɓe noon jarama beltanama nduwanama eɗen mbiya noon astahfirullah e laabi ɗiɗi astahfirullah e raɓɓiɗinade en gona wawɓe haalde siira nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam e mbi eɗen kaalamo astahfirullah saniyan holko duñi en ha dañƴen duuɓi ɗi dañƴen ɗi en mbawa haalde nelaɗo Allah sallllahu alih w sallam ɗum waɗi mbeɗa wasiyo hooram mbeɗa wasiyo almudagal ngal fof tinnoɗen mbaɗen feere mbawen siratun nabawi parnoroɗen ɗum jonnoroɗen ɗum goto e meɗen fof yo wattu e nder lasimaji makko ko hooram noon puɗɗorimi haade waɗi ko no nodirade ni kaalawo ene wawi ko haalanteɓe goni mbawa ala wona noon ko yo en mbattu e lasimaji meɗen wawde siratu nabawi ha wona seɗen kaala nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam watta bakkaɗe sabu eɗen gandi ko kalten ko tawi kadi eɗen jogui hen ilman alhamdulillahi rabbil alamin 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 sallallahu ala sayyidina wa nabiyina muhammad annabiyir rahmati wa kashifil ghummati wa ala alihi wa ashabihi wa sallam mbi assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu en calmini dendagal musidɓe julɓe jooɗiɓe tawtoraɓe ɗo e jamma he en beltanimaɓe en jarniɓe en ngala konguɗi ɗi eɗen mbiyanaɓe ɓe jarama ha yona en sino nano ko ɗon tan wawi hadde eywa gonga eɗen gandi so wonino sagoji men ni ko ñande fof wonanno e mbiyata jamma o ha wiyata ala ko 24 heures sur 24 7 jours sur 7 taw ko e madde hon nabi o tan gonɗen sallllahu alayhi wa sallam sabu ko on taguireɗen sabu mum ko kanko pofirten kanko jiɗɗen kanko guranɗen kanko woni fofof meɗen ɗo waɗi seɗen kuccodiri e oɗo sifa taw ko e madde hon nabi sallllahu alayhi wa sallam gonɗen en tampata en kaɓata enen fof eɗen belti alhamdulillahi rabbil alamin ko wona ɗum ko yettude kadi jinnaɗo gonɗo sababu ha jooɗiɗen ndeɗo jonde hannde ganden kadi ko galle almudagal jooɗiɗen ɗo ko e galle almuɓɓe cheikhna ahmad tijani almuɓɓe ceerno fuɗɗiɓe e almudagal gila taw hannde arani kala ko oɗo galle dañi koye almudagal o heeɓi ɗum alhamdulillahi rabbil alamin ene jogui noon yaama ɓe ganda taw ko ni tan jiiri cikku ko ni tan wonira kono gila ko adi mawɓe ɓe kamɓe ko almudagal onde koɓe parnori barke almudagal rokkiɓe kala koɓe keeɓi e aduna e koɓe ɗamini heɓde e lahara ko barke almudagal rokkiɓe ɗum
so tawi en gandi jinnaɗo gonnoɗo jinnaɗo jinnaɓe ɓe o woni biyeteɗo malaɗo Ummu Hani kanko woni yimmum Alhaji Diadji Sow. almudagal meeɗi weldamo, almudagal o meeɗi teddinde. Ene jogui mawɗo goto ene wiye kaw bal mo yoga e seremɓe ɓe gandi gonnoɗo to Guédiawaye, kanko haalani kam tarikh makko. O wi nden almuɓe so gimminoma Fouta ena ceeɗoya ene jaaha to wiyete waalo woni Ndar, nden ko toon yeheteno. kanko wonanno jaatigi maɓɓe. kamɓe alhamdulillahi gila ko adi ɓe gonno ko e alɗuɓe to banggue darindi, kono kanko o yiyani ɗum, o yino tan ko almudagal. O wi so tawi ɓe garino ɓe jippima e galle he, ñalawma o wonata ko e suɓandeɓe emo tooña, o wonata ko e suɓandeɓe ko wiyete karangueji. mi anda sukaɓe hannde sono gandi ko wiyete karangueji e comci maɓɓe. jamma o uppata eɗen gandi Fouta no waɗi hendu yawdu yurnude comci, jamma o uppanaɓe o liira. jamma e ñalawma o wonata e nokku makko. so tawi seremɓe ɓe gari janguinoɓe ɓe, o yaltat suudu makko no jiiɗen hannde gure ɗe no mbaɗani, o yaltat suudu makko o totta ɓe ha ñande ɓe jalti wuuro ngo fof. o wonta e suudu he wona jamma wona ñalawma. ñalawma o ñallata ko e caali he e wallude ɓe, wonande ɓe lacceje e gueɗe baɗe noon. so yeehi ha jamma yonti o ƴeewa e musidɓe makko he e nder galle he ɗo o waali, ha ɓe mbatti sahaji toñirde mo ñingde mo. ɓe mbiya malaɗo Ummu Hani modeyal modali, ñallina e caali heɓata to waali. woni ko ɗum ɗo ɓe jimata e sifa toñde mo. modeyal modali to banggue konnguɗi maɓɓe, kamɓe fof ɓe firti almudel almuɓe. almuɓe so gari ko kanko woni almudel maɓɓe, kanko defantaɓe, kanko sokkantaɓe, kanko wuppantaɓe, kanko waɗantaɓe fof. ɗum ko kaw bal haalniri kam ni. o yiɗi almudagal, o yiɗi Qur'anil Karim. tampere nden ɗon nde o tampanno eɗen jortiro Allah ko kañum woni ɗum ɗo hannde. fartange mo heɓi e jooɗanede e galle makko e galle ɓiɓɓe makko emo waɗane madhu nabi sallllahu alayhi wa sallam. kadi Allah rokki mo gila e gurdam makko dañde ɓiɓɓe makko ɗiɗo ɓe ene ndefane taw ko Seydi Alhaji Mouhammad Seydi radiallahu taala anhu defaniɓe. goto o ko Alhaji Diadji Sow, goto o ko Aliou Arɗo Sow. emo jogui woɓɓe ɓe o jibini ha heewi ɓe ganduɗa hannde eɗen jurto immeuble uji kewɗi e nder Dakaru ko kañum en jeeyi e gandaɓe. holko saabi ɗum? saabu ɓeeɗo ɗiɗo muuri barke maɓɓe oyaga diine oto to aduna. so en gandi gadoroɗen miñiraɗo o Seydi Alhaji Mouhammad Saïd winomo ar jehen rawda Cheikhana Ahmad Tidiani radiallahu taala anhu, mi jagginma wirdu e yeeso nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam taw ko Cheikh Tidiani woni seede, mi defanoma. mi nani hen noon a wirdi a wirdani. ceerno Ousmane Thiam radiallahu taala anhu mo nanirmi halaka o wiyano kam hen a wirdi a wirdani, kono ngol konngol na yaaji nanga wirdu mi defanoma sa wirdi e sa wirdani. wonde en goni mbiyen wadde en goni e galle mo ganduɗa ene naati e defare nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam, e defare Cheikhana Ahmad Tidiani, e defare Seydi Alhaji Mouhammad Seydi radiallahu taala anhu. kanko Alhaji Diadji Sow alhamdulillahi o wonno ko omde teni hono no gandirɗen ni, o wonno ko e service emo golla. kono Allah jolni yidde makko e Alhaji Mouhammad Seydi radiallahu taala anhu. tarikh o no juuti emo yooɗi emo weli nande, kono fursa o rokkani en haalde ko poɗɗen hen haalde ko fof, kono junjen tan ha ganden galle o ko galle almudagal, ko galle almuɓe, ko almuɓe kadi defanaɓe alhamdulillahi rabbil alamin. saabu fergo makko wonande ganduɗo tarikh makko fof ene andi sattino no feewi no feewi no feewi, gilla to musidɓe makko ha e koreji makko ha e fof ɗaccimo sababu ni Seydi Alhaji Mouhammad Seydi radiallahu anhu. ko saabino ɗum noon ko ene jogii mawɗo khalifa dental ngal gonnoɗo on ɗon sahaa to weli ngara o dañjino toon probléme e jeyaɗo Allah goto toon to weli ngara to jeyaɗo Allah o noon fiimo hello.
alhaji Diadio on saha holtora no yiɗi ceerno kono anda ceerno o immi toon o ɓarti ferel makko o fayi toon alhaji Mamadou Seydou radiallahu taala anu yo Allah yommo moƴƴere on saha ko omde teni fotani jinggude foti ko serndude kono kanko o yeehi jingoyde woni hare e ñawoje wonti hakkude makko e on ɗon ha woni alhaji Mamadou Seydou radiallahu taala anhu jogui e makko korsa invitimo yo ar ɗo e Madina on saha o ferani o ƴetti oto service o ari o dañani yamirode nde o yetti ceerno wimo jimmi hande ko ammirandema ataya mi tenkuma kadi e ataya mo gammiranamami ene jogui konnguɗi kewɗi belɗi gonɗi hen jarani reftude e majji kanji foof kono si en junji ɗum ɗo tan en paami ko heddi ko alhamdulillahi rabbil alamin o ñalli ɗo o wi ceerno aha min noon miɗo jogui goƴade ɗo gommi ɗo o or service mo gaddumi chef o jaɓani somi yettima miɗo andi komi diweteɗo saabu miɗo jogui taw caɗele haɓede mbiɗa andi miɗo jogui ɗen caɗele e nden ɗon ñawore mi ɓeydi hen oɗo probléme ceerno Mouhamadou Seydou radiallahu taala anhu duwanimo wimo ya nde o yetti on no foti riwdemo tawi na waɗa affecté baɗetede affecté wawa riwde Allah waɗi o totira poste on ɗon kanko wiyata ceerno Mouhamadou Seydou ko darogal o hollete o haalantama ala o hollete jiiya kan ɗon korsa woni hakkude makko e ceerno ala kulli haalin ha o felliti ferande Allah e nelaɗo mum sallallah alih w sallam emo ferana seedal haji Mouhamadou Saydou heddima holno jangtoronto ɗum ɓesgu makko holno jangtoronto ɗum suddiɓe makko teddi e makko no feewi sabu omo jogui hen goto mo ganduɗa ko docteur ko gollowo ganda ladde omo jogui hen e sifaji baɗi noon kanko qissani kam ɗum ñande sohnajo makko biyeteɗo Mam Sali natti emo haalna kam holno wadduno on e fergo makko emo yiɗi ferde o suusa haalande on emo ɗamini jaɓata o wondi e sunnu ha on yiya makko sunno o wimo alhaji an ko woni o wi mi wawa haalande makko jiɗmi haalande makko saabu mbiɗa andi somi haalandima ɗum ma en ceerti ma en jogodima probléme accu ɗum mofto e ɓerdam ɓe jaari noon on no namdomi emo huuli haalde ha woni on sohla muɗum ɓuuri mawnude e sohla makko o kanko on wimo haalnam kala ko wawi wonde aduna tawde tan wona yomi accu dinam e goɗɗum sa tawi tan a haalni kam ko foti wonde fof mi jaɓat o wimo ɗum noon pellinmi ko ferande Allah e nelaɗo mum mbiɗa ferana ceerno Mouhamadou Seydou mbiɗa yaha Madina Gounass o wi on immi dadi kala mum ka o wi hoccu bagage ma jehen wara paɗen ha janggo ni sa yiɗi nde wonno duwaw ceerno jaabima e makko ni alhamdoulillahi rabbil alamin ɓe kocci bagage mabɓe ɓe gari ɗo o wondiri noon e seedal haji Mouhamadou Seydou radiallahu taala anhu ha emo wooɗa innirde on premiére makko ɓiɗɗo mo o heɓata ɗo e Madina Gounass ɗum ko kanko haalni kam nofuru makko taw ene jogui e sohnaɓe makko ɓe hono mo mbiyatmi ɗo o on saaha wonko woni Allah resi en reeni en ha ñalawma o yonti Allah waɗi on dañi ɓiɗɗo debbo o ari e ceerno radiallahu taala anhu nde wonno nde o feri nde ceerno Mouhamadou Saydou winomo aɗa jogui ɓiɓɓe o miɗa jogui ɓiɓɓe worɓe seeɗa kono miɗa jogui ɓiɓɓe rewɓe ha heewi ceerno wimo so tawi aɗa yiiɗi heɓandeɓe kamɓe foof kanŋe ar jaaden to Cheikhna Ahmad Tidiane radiallahu taala anhu mbaɗa biye jehen to rewde Cheikh Tidiane radiallahu taala anhu mi donoma kamɓe foof keɓanaɓe kanŋe waɗi ñande o ari on ɗon ñalawma emo dañana ɓiɗɗo debbo ceerno wi e yeeso makko he nikkere wonde emo joguino goɗalla dañde ɓiɗɗo gorko o innira ɗum ceerno Mouhamadou Saydou radiallahu taala anhu o wi min noon garnomi ko habrudema sohna Salimata heptima ceerno wi ko dañana o yo dañanama o dañana ɓiɗɗo debbo kadi ceerno wimo kadi ceerno faami kadi mo haalata o ko nde wonno o wino ko ɓiɓɓe rewɓe o jogui ha heewi o wi eyi kadi mo mbimi o noon wona haydara wona yawande Allah de ko miɗo joguino tan sunnu yidde dañde ɓiɗɗo gorko premiére mo keɓanmi e fergam mi innirma ɗum an ceerno Mouhamadou Saydou radiallahu taala anhu kono noon Allah hokki kam ɓiɗɗo debbo
ceerno wimo ha joni a inniri kam mo okkammo noon mi inniramo mo jinmi o wi ceerno min e ko jeymi fof ko an jeymen min kewata ñaago kam wat kala ko jiɗɗa ceerno wi ɗum noon mi innirimo nenam wimo nden hawli on woni ɓiyi ko premiére mo dañi ɗo o wi jimmi kadi ko dokka kam mo ceerno innirimo nen hawli kono ene fiɓito muɗum ha joni ko takara muɗum sabu inniri nene mum alhaji diaƴi ene haala korsa ka ceerno horsinnomo ha wona nulanno sahaji biyeteɗo kaw sérif ba mo ibrahima ceerno ibrahima foroya nulanno ɗum yo ya salmini alhaji diaƴi namdomo holno nene waɗi o wimo mi winoma yen jadur cheikhna ahmad tidiane radiallahu taala anu keɓana ɓiɓɓe maɓe kanŋe oɗo noon ko min ƴewanta ɗum kanŋe alhaji diaƴi on saaha noon mimi anda haala waliyaɓe allah kala nulaɗo mo jimi ari mi sikka kotono kanŋe gaari mbiɗa sikka ceerno nuldi kam hotode kanŋe walla nuldi kam feggere kanŋe ndeke mi anda ko holɗum o haalanno eyyi alhamdulillahi rabbil alamin o wondi e kanɗon korsa e on ɗon nen hawli o on woni jeeɗo oɗo men jamma mo jooɗiɗen ɗo hannde o wondi e makko e kanɗon korska ha allah waɗi o yeehi o rutti e joom makko heddi ceerno men ceerno ahmad tidiane radiallahu taala anhu oɗo continue kanɗon korsa kam min komi seeɗe sabu kala nen jooɗodimi e ceerno ma o namdo kam mo hoto ne hawli hoto kumpittoɗamo allah waɗi o woni hen ha noppam ha o yonti nadde hoɗorde ceerno ittimo rokki ɓi mo jiidi nena goto ɗum ko kanko heeɓi ɗum ɗo e galle alhamdulillahi woni ɓi nen dieynaba aissata nen dieynaba aissata e ceerno gaddi inde wutoro o itti ɓi on o rokki ɗum nenam hawli woni jeeɗo jamma o woni hen faamoɓe haala ɓe allah na haala e nder qur'ana fa amsikuhunna bi marufin aw sarrihuhunna bi ihsan haɗo allah hanne foof o ari e ceerno o jangtodiri e ceerno ha paari ceerno yimo labasa ha joni noon aɗa heddi ka ɓiyam itti ujunnaji jeeɗiɗi rokkimo wimo nda sood sabunde ɗum ko kanko nena hawli o haalti ɗum jeeɗo oɗo jamma o wi on saaha o alana hoore makko e hunde wala ko soodi sabunde wala ko soodi bulo kono mo andi kam jinnaɗo makko no wawanimo mais pour holɗum ceerno itti haalis no wawno wonde 50 000 no wawno wonde 100 000 mi itti ujunnaji jeeɗiɗi rokkimo o wi o haalis mi ñamata ɗum mi tufirat ɗum tindam mi heɓa barke ceerno o wi ko e oɗo o fuɗɗi yaade o sooda sabunde o yeeta o sooda bulo o yeeta o sooda pobar o yeeta ha allah waɗi dawmi teken ha yetti ɗo tolni hande ɗo bawɗo jooɗade ene ƴetta million ŋaje 100 sooda galle fusamo ha o laaɓa ha wonta dinguiral ko barke allah e barke ceerno ahmad tidiane radiallahu taala anhu kanko haali ɗum hande alhamdulillahi ko milliard uji walla de centaine de million mbaali e junngo makko fof emo andi emo yetti allah emo yettiri allah wonde ko ujunnaji jeeɗiɗi ceerno ahmad tidiane rokkunomo ɗe ko ɗen goni ɗum ɗen woni ɗe jareten ɗo hande ko ñamten ɗo hande e fof eɗen jettamo no feewi eɗen jettanamo allah kanko jinnaɗo o eɗen jettana allah dendagal jinnaɗo kadi mawniraɓe makko e miñiraɓe makko dariɓe e ɗum ɗo eɗen gandi ko ɓe ɗacci to aduna to wonande jooɗiɓe ɗo ɓe kam anduɓeɓe ɓe ene gandi ko ɓe ɗacci to aduna to ɓe jaggi e allah e nelaɗo mum sallllahu alayhi wa sallam ɓe jaggi e ceerno ha barke daña hen enen fof dañaɗen hen hande hono ko ceerno cheikh wiyata ko eɗen limte e wiyeteɓe enen jeeya e adiɓe wonde hafisal qur'an en saabu e nder oɗo famille wona wasanade allah mbiɗa wawi wiide mbiɗa jeeya e adiɓe walla yo mi wiya ko min woni gadiɗo rende alqur'ana e nder oɗo famille kamɓe ɓe ganduno ko tubakiri kono noon kanŋe mo ceerno wiyanno enen en jii kanŋe o e gandi wona kanŋe baɗeteɗo e noppi ko kanŋe keɓanteɗo aduna e lahara heɓama aduna alhamdulillahi rabbil alamina lahara o kadi eɗen jorti saabu mo ceerno defani wimo jaaden to cheikhna ahmad tidiane o wona seede miɗa defanoma eɗen gandi heeɓima kanko alhaji diaƴi so radiallahu taala anhu yo allah yurmomo yaafomo pour caggita yimɓeɓe en ɗawi hoorema e nder oɗo famille holno nenema waali hen en
eyyi ceerno basiru wi mi haalna yimɓeɓe ko mbimi e nder oɗo famille ko ha ɓe ganda holɗum jiidumi e famille o min ko Alhaji Diaƴi Sow jibini nenam oɗo nen hawlimo jooɗani ɗen ɗo hannde mo ganduɗa wona kañum inviti en ko enen gemfitimo e oɗo jamma mawɓe jooɗiɓe e jamma heeɗoɓe eɓe gandi ɗum ko kamɓe gemfitimo e oɗo jamma kankone o feliti wonde jaatigue mabɓe e on ɗon invitation kanko e nenam jiidi nene e baba min nenam ko ɓi Alhaji Diaƴi Sow koye on sifa mbiyatmi e nder oɗo famille wona min adi hen janngude qur'ana kono alhamdulillahi mbeɗe jeeya hen e adiɓe rende alqur'ana ko ceerno yilantanoɓe ko e ko jinnaɓe jilantanoɓe ko foof eɗen jorti koko heeɓi inchallahu taala saabu kanko Alhaji Diaƴi ɗum kam fodde capanɗe jeeɗiɗo wuurɓe hannde taw ena tawa ɗum ko seedeji ñande seedal Haji Mouhammad Seydi wiyatamo min ema ñalawma darga a fawat juuɗam e ballabe ma en jottima en jottake ha jottoɗen e nder aljanna ɗum wonno ko ñande inde nenam famiñel oɗo emo inniri ɗum nen famiñel o dañi ɓiyi ko ari o rokki ceerno itti rokki inniri ɗum nawlum ɓiyi ko ceerno ko nunɗuɗo radiallahu taala anhu ko weltanade on tan e salminde on e juurade on en mbawa haalde ko poɗɗen haalde ko foof kono ganden ko keɓɗen hannde ko ñamade moƴƴere nde ñamlunoɗen wonno sabu ko Allah wi man zallazi yuqridu llaha qardan hasanan fa yudaifuhu lahu adaafan kathira hol ñamlowo Allah ñamade moƴƴere Allah so ene yoɓamo o fawtodira jobdi ha heewa o yoɓamo nde ñamade wonde jinnaɗo mabɓe gila to malaɗo ummu hani ñamluno ha yetti e Alhaji Diaƴi mo ganduɗen o nde ñamlirno e jinnaɗo o ñamade nde ñamlirno ndeɗo ñamade woni nde madda hine en hannde jooɗi ena joɓamo sinno fof neɗɗo no méritanno ko ɓuuri madhun nabi sallllahu alayhi wa sallam sinno fof neɗɗo no waɗanno mérité ko ɓuuri qur'anil karim eɗen mbiyanno oɗo galle na waɗi mérité ko ɓuuri ɗum kono ko ɗon wiyete sidratil muntaha neɗɗo wawa yoɓede ko ɓuuri qur'anil karim ɗum waɗi en mbi almuɓe ɓe Allah jarama on jarama eɗen jiiɗi ceernajo oɗo okka en hayso ko simmin goto qur'ana barkinoro ɗen on saaha kala ko mbawɗen wattude hen mbatten hen poftoroɗen hirtade barkinoroɗen hirande Cheikh Tidiane hayso tawi welano ko barke won hen on saaha kala ko mbawɗen wattude e jamma hen mbatten hen allahumma salli ala seydina mouhammadin wa sallim e jaafoɗon seeɗa jaafoɗon noon no feewi haalaka ko gasi ha laaɓi kono kadi ko jarde ɓe ganduɗa hoore ma ko enen ndendi golle ɗe no ceernajo o wiiri nane ni yimɓe fof ene jingana oɗo ñalawma kono min mbiɗa jeeya e fotɓe ɓurde wawde jingande oɗo jamma mawlude nabi sallllahu alayhi wa sallam wonde ko e makko jibinami so julɗo no waɗa anniversaire min ko e on ɗon jamma joguimi anniversaire mo mbiɗa waɗane kono eɗen jaara dendagal mbaɗannoɗo ko adi ɗum ko adi hande ko adi ko eɗen mbaɗani hande ko wayno en mbawa jarde kam ha jaren fodde nde poɗɗen jarde Seydina Cheikh Dia jooɗiɗo ɗo o donno kanko woni directeur programme dendagal ko fati e mawlude nabi sallallah alih w sallam Madina no jiiruɗen ni eɗen jaramo no feewi surtout kadi eɗen jettamo e jonde junde nde jooɗiɗo nde eɗen jafnomo e ɗum ko mawniraɗo banggue ko jinnaɗo banggue kono eɗen gandi weltare makko e ɗum ɗo yonatamo kanko so en mbaɗino ɗo balɗe tati ene weelimo eɗen jaramo no feewi eɗen jaara jungo e fandu nan ɗo tawtora wonno ceerno Ahmad Tidiane ha joni mo ganduɗa gaga jungo e fandu eɗen gandi darde makko e dental he eɗen gandi darde makko e almudagal eɗen ceedi kadi yidde makko e ceerno ko ɓuuri hollirat tan wona konngol waɗata hunde ala ko gollal waɗata hunde eɗen jiiya golle makko guila e dawi ceerno ha e softingol e gueɗe mbaɗe noon eɗen jaara fedde Faramata bintu rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam ɓe ganduɗa ɓe ɗacca kala mabɓe yidde weltinde almuɓe ɓe ñande jamma mawlude nabi sallllahu alayhi wa sallam eɗen jaara sohna Hajjaba mo ganduɗa woni duuɓi 15 hikka emo weltina en e kala jamma mawlude nabi sallllahu alayhi wa sallam ko waɗata ko tinɗen e ko en tinani foof Allah ne andi enenne kadi wonko kumpitiɗen hen
e won musidɓe ɓe ngannduɗaa kadi ngalaa ɗo ko wayno sohna Fambinta Baro mo ceerno Mouhamadoul Mansour Baro radiyallahu taala anhu ko gorko ɓurɗo worɓe tinniɗo jiɗɗo dental ngal daraniiɗo jamma mawlude nabi sallllahu alayhi wa sallam e pelle goɗɗe gonɗe ɗo e faandaare Cheikh Siraji Dine radiallahu taala anhu en jii darnde maɓɓe e sécurité e jama o e désordre aji baɗoji heen ɗi waɗi eɗen jaaraɓe vraiment e tinnaare maɓɓe ko heewi hen ko ɓe mbaɗi orienté hannde eɗen jaara kadi ASPN ɓe eɗen ñaagoɓe eɗen jaaraɓe kono kadi eɗen ñaagoɓe ene jogii e maɓɓe arnoɓe ɗo ɓe mbaynima en jooni ewa sabu gantuji eɗen nganndi hannde hewɓe eɗen jogii hewuji e ndeer jamma he mataw ko yidde madhu nabi sallallahu alayhi wa sallam o joɗɗini ɓe ɗo tan kono ko joom gantuji en gilnaande ko ɗo ɓe jooɗino eɗen ñaagoɓe ɓe ɓeydana en sécurité e jamma mawlude nabi sallallahu alayhi wa sallam e kala jamma eɗen cohli ɓe saka noon jamma mawlude nabi sallallahu alayhi wa sallam e pelle goɗɗe ɗe en mbawa limtude ko wayno fedde anniya gooto en ɓe ngannduɗaa ene njaha ene cooda defte ene nawa e duuɗe qur'ana ene jogii anniyaji moƴƴi kamɓene kadi ɓe ciftora oɗo jamma kadi ko heen jeeya daaka ko heen jeeya e sifaji goɗɗi ko heewi ko ceerno foti waɗaneede ko ngannduɗaa ko Allah ene laaɗo mum waɗante ko ñamaande nde eɗen ñamla Allah ene laaɗo mum ko wayno remgol beerɗe e geɗe mbaaɗe noon kala fedde wonde ɗo ene ñaaga yo tinno watta haqqillaji mum e kala ko ceerno ena sohla ɓe mbaɗa heen doole maɓɓe ɓe mbaɗa heen jawɗi maɓɓe aha noon hay gooto noon wiyaaka yo yii toon concurrence sabu so tawi concurrence watti wadde tan hankkadi ta jassus wattat wadde yimɓe ɓe ɓe mbattat sikkondirde ɓe mbattat tuumodirde ene jogii noon ko ɓuri bonde e fittande ko halkata neɗɗo woni bonde jikke sa yii tan ha a watti soode a watti bonde jikke ko ni fonno waade kono ko ni waɗira ko ni wano kono noon ko ni min jiiri andu an hay baraji hay barke ɗi ɗaɓɓanoɗa toon ɗi a perdi ɗum an kay ko mbawɗa wadde ko waɗ ɗum tan ko goɗɗo wawi wadde ko yo waɗ ɗum wona haaju ma sa wawi timminde fof timmin fof sa wawa timminde fof waɗ ko mbawɗa ko Allah yanima ɗum ko heddi ko ko Allah jogui allahumma salli ala seydina muhammadin wa sallim alhamdulillah jarama ceerno Mouhamed Baba Thiam e qissa ma belɗo mo qissaniɗa ɗo julɓe ɓe ko faati jinnaɗo men Baba Ala Diayso on banggue kam en gartata e mum inchallah kono kadi jarama almuɓe ɓe jarama rais hizbu o hizbu maddahuna en ɓe won Alaji Ablaye Acci koɗo makko ɗo ndewreten dokken junngo dendagal almuɓe ɓe ngannduɗaa ko kañum en tigi lomtino aduna o fof e jooɗaade sara rawda Cheikh Alhaji Mouhamed Seydou radiyallahu taala anhu ene mawnina oɗo jamma tedduɗo sikki ala en porfitat ɗo yettude kame jarnude e duwanade dendagal almuuɗo baalnoɗo ñande hen oɗo jamma kala ko jiiɗa waɗi watti firti ko bannoɗon ko koko moƴƴi ko waɗano ko noon ko ɗum watta ɗo hande kadi ha e leema mbiya ɓurtima ko waɗano toon ko kono ko heɓeteno ko ɗum tan heɓa ha joni inchallah min de wota Allah nawam to almuɓe ngala saabi ɗum ko mboɗa andi almuɓe ko kamɓe tigi jogitani en oɗo alqur'anul karim ha yetti ɗo yetti hande ɗo ko noonne kadi ɓe jogitani en sira Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ko noonne kadi ɓe jogitani en madhu nabi sallallahu alayhi wa sallam ko noon ɓe jogitani en jumaji ɗi ɓe jogitani en jamaji ɗi ha e sunnaji ɗi fof ɓe ndenani en farillaji Allah ɗi fof ndekete yaade to ɓe ngala ɗum holnaki ɗiɗo jemmaji noon ko occasion jarnude ɓe yettude ɓe sembinde ɓe duwanade ɓe ñaagade ɓe kadi duwaw kono kadi eɗen jarna eɗen duwano
hajja hawliso ceer Mouhamad Baba haalni kam caggal darnde nde gandunomi kanko hajja hawliso ko dame social ɗo e wuro teddungo Madina Gounass hewɓe puɗɗima andude holi kanko omo jeeya e adiɓe addude ɗo ambulance e nder wuro teddungo Madina Gounass pour yidde wallude population Madina Gounass o wona toon paaɗen jiɗɗen wiide ko kanko ceer Mouhamad Baba o andini en hajja hawli wi eno wondini almuɓɓe ɓe inchallahu rabbi caggal oɗo mawludu kala ko woni goƴaji almuɓɓe ɓe yo haalane law o darano en hen ndeke so tawi almuɓe fof ndendi ƴeftude en konngol beltiniren ɗum almuɓe ɓe jokka duwanade mo tawa ɗum ko hunde fonde ɗon ɗo duwanto ɗonmo ɗo ko ɗon kadi min ñaagui nde ɓeydo toon duwaw e hisbe o Allah ɓeydo rendemo o ɓeydo sembude o ɓeydo wawde wadde ko waɗata ko ɓuri ɗum bi barkatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam kongol konngol gotol jogiɗen konngol jettor goɗɗum ala ko ponnoɗen fawde hen kono ko weltare tan nawi en ha eɗen ciftori duwana jarnude dendagal wannoɓe juuɗe mumen e mawludu nabi sallallahu alaihi wasallam bannoɗo ɗo e wuro teddungo Madina Gounass ceerno Ahmed Baba o limtiɓe kamɓe fof nane Alaji Abdoulaye limtiɓe kamɓe fof en duttita ko e mabɓe ko ɗo jinnoɗen yettinde konngol ngol kernugol en tant que gardiɗo juɓɓude juma tedduka ga Madina Gounass Allah waɗi almuɓe wonnoɓe toon ɓe ko ɓen garti ɗo jettinen konngol e maɓɓe yonde ɓe gandude ɓe jarama ha joni eɗen keeɓa appel aji wonde ɓe jarama wonde jammaji ɗi peewi ɗi juɓɓi ɗi jooɗi ɗi moƴƴi ko ha ɗo jinnoɗen assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين صدق الله العظيم.